Alaa ko waawi jarande mi haa ɓura ɗum ɗo e ndee ɗo jonnde. E fasnaade jinnaaɗo o, e yiɗde jinnaaɗo o, e horsinde jinnaaɗo o. Nde wonnoo eɗen nganndi jinnaaɗo debbo alaa ko foti, alaa ko nawdete. Ɓuri fof, waawi fof. Ɗum noon, so on noddii, min nootii, min nootiima e innde Kanelnaaɓe, e ko taari Kanel fof. Siñcaan, Fawa Booli, haa mbiyen haa Sooringo, fof arii ɗo. Nde wonnoo ɓe mbii, min ngara min lomtoo ɓe, kamɓe ɓe lomtoo min toon. Ɗum noon en mbiya fa tabarakallah, eɗen njettira ɗum Allah. Eɗen mbiya kadi yo Allah juutnan en ɗum haa alaa to haaɗi. Yo Allah accu sabaabu o, hono Ceerno Muniru, en nduwaniima mo, ko wonaa hannde, kono wiya eɗen nduwanaade mo hannde nde ko baak tan. Eɗen mbiya yo Allah rokku mo sago makko, kanko anndi ko ɓuri moƴƴude e makko, yo Allah waɗan mo ɗum. E denndaangal juulɓe fof. Lugge noon, e ko taari Lugge fof, min mbii on mbaani mbah, walla min mbii on kadi bisimilla fof ne sella. Ko min bismotooɓe, ko min bismeteeɓe. Nde noon, so a yettiima kam, so a anndaa, ko alaa budde mbiyeɗaa rewɗo, ko ɗo ndewata jooɗɗo. Kono hannde ko min bismotooɓe e Lugge, ko